Assalamu aleykum, salamu aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. Min calmini goto foof inde mum e yettode mum. J'espère oɗon e jaam. Min mboɗo selli, alhamdulillah. On mbayri yiide image am e scène o, mais mboɗo selli, alhamdulillah. J'espère kadi aussi oɗon koora. En puɗɗorima koorka ha bismillah rahmani rahim. Yo Allah hokku men aussi gasnirde, alhamdulillah rabbil alamin. Comme d'hab, no gownoɗen waɗirde, wadde walla no gownoɗen waɗirde ɗo e chaîne men DJ Ben Production, événement hip hop. De temps en temps eɗen ngara ɗo yimɓe ƴeewa artiste, soit, joguiɗo concert walla joguiɓe projet, garen kadi aussi yimɓe jewta hen, yimɓe kaala hen. Sans plus tarder, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production et activer la cloche de notification afin d'être au courant de nos prochaines vidéos. Mbaɗe activer, mbaɗe abonner aussi, mbaɗon partager. Donc, jehen générique, garten joni joni. Ok, merci beaucoup. Caggal noon jaɓɗen, générique, yimɓe ene kaala, garaten koye, authentique. Echo Production. Mi yiɗa yiide boji ma, mi yiɗa njaha to mi wawa yaade wadde nawra. Mi waɗata ko musma, waɗe hakkille ma janata boro jindo. Authentique, le bandit diplômé. Donc, authentique ene jogui concert mo foti wadde, walla mbiyen événement Guépard Marketing. Bon, ene waɗa concert mo gandanɗa hoore ma. Donc, ɗon jouaton ko authentique le 7 mai, inchallahu rabbi, toon to 6S de Dakar. E aɓe dutta teddungal noon DJ Dou. DJ Dou kam hande hay goto kadi aussi watta présenté ɗo e leñol men Pulaar walla leñol Fulɓe, par ce que DJ Dou eɗen gandi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ene darini leñol Pulaar, ene darini. Donc ɓe dutti teddungal poɗɗo ruttede teddungal. Enen ne kadi aussi leñol ngol ala ko mbawɗen wadde so wona kadi aussi yimɓe jaaha duttoyaɓe teddungal aussi. Franchement, les points de vente sont disponibles e oɗo affiche. Donc, mo jiiɗon kala to neɗɗo woni toon au niveau de Dakar, sa contacte ɗiɗo numéro uji ma heɓ ɗum taw leelani, inchallahu rabbi. Donc eɗen mbiya leñol ngol yo ya noto massivement. Sen ɓenni toon ha joni en mbusara kadren koye 7 mai. 7 mai, cela veut dire ne heewi événement ji mbaɗoji. Donc haqqillaji men ma dutte nayi ladde. Ko minen ngoni hen, min mbaylata ko andu ga min fulɓe. Jar jer min garta paya wala fen. Haqqillaji men dutto kadi e mixtape Bébé MC poɗɗo yaltude. Bébé MC kadi aussi ko artiste mo gandanɗa hoore ma hande kam, je peux dire, o watta e présenté, par ce que il était une fois au concours Flow Up, déjà o yeehi ha phase finale, ko ɗon Allah hoddiri, donc o yani. Bébé MC kañum ne ene yaltina projet mum biyeteɗo Nayi Ladde. Donc le 7 mai, inchallah. Donc eɗen paden ɗum aussi, so nden yonti jehen e chaîne o, mbaɗen partager lien, mbaɗen abonné e fof, inchallahu rabbi. Sen gummima e 7 mai, payren koye 5e jour de la Korité. Donc sen mbi 5e jour de la Korité, jehen ha Kahayɗi, inchallahu rabbi, toon to Mauritanie. Donc Boy Diarra aussi ne waɗa toon concert. Hakkilla more moɗon, to jami fo mi mijo moɗon, billahi min mi yala joddi moɗon, no, no. Concert mo gandanɗa hoore ma. Bon, mi wiyata c'est la première fois, mais kam je vais dire ko weeɓani artiste, donc taw ko jeeyaɗo Sénégal ga, yaha waɗoya Mauritanie concert. Bon, mi wiyata c'est la première fois, mais heewani. Donc ɗum ɗon kadi aussi vraiment ko weltare no feewi, no feewi, no feewi. Donc eɗen mbiya kadi population o, donc yeeya aussi notoyo concert Boy Diarra massivement, inchallahu rabbi. Alhamdulillah, kala Allah beeli mbeɓani, kala mbiɗo yiɗa heɓani. Ɗo puɗɗimi waɗe rap nde ko tepel tepel ha dow. Donc payren koye, mo yiyani mo, nani mo, nani mo yimo, woni Advice. Peut-être, yimɓe hewɓe tini dille ɗe. Kadi ko weltare, weltare mawde, mawde. Yiide amen affiche Advice ene joya toon to France. Weltaare mawnde. Kadi wona concert gooto, wona deux concerts. Franchement, en mbi le 18, le 18, inchallah, omo joya toon to Lyon. Lyon, toon ko leegal e nder France. Sen ngummiima toon, payen e Paris. Paris, inchallah, le 20 mai, o waɗat toon kadi aussi concert. Donc, so ummiima kadi Paris, omo yaha Havre, le 21 mai, inchallah. Donc, so ummiima toon kadi, le 28 mai, omo yaha toon to Zénith. Zénith ko nganndanɗaa hoore ma ko concert Baaba Maal, donc o waɗa toon invité. Donc, franchement, ko ɗum ɗo min ngarno kadi aussi tintinde mon. Donc, on mbiyaama, banndiraaɓe, yo ɓe noote artiste uji, eɓen ngollo, eɓen liggo kadi aussi, eɓen mbaɗa kadi affaire uji geɗe paayodinɗe. Donc, enen ne kadi aussi, donc, mbaɗen fodde men, njehen nootoɗen ɓe massivement. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, ko ɗum ɗo wonno ko ngaddanno mon hannde. Haa jooni ene waɗi artiste uji woɓɓe, donc, jogiiɓe concert aji e gure goɗɗe, inchallah, men ngartu heen. Donc, comme d'hab no mbannoɗen ni, la fois passée ƴettunoɗen ko Jamen Teki, Las Vegas e EDK from Fouta. Donc, Jamen Teki o déjà en kaalino heen. Bon, men ngarte e Las Vegas, men ngarte e projet Las Vegas, won album maɓɓe Ɓamtaare o, Ɓamtaare. Men ngarte kadi aussi projet EDK jaltuno maxi album, donc Jam Haa Heewa. Donc, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production, ko ɗum wonno ko ngaddanno mon. Mi salmini mon, mi juurima. Wassalam.